Jam Geno waali fini weete men. Ñande dewo 18 siil 2026. Ina hawre 28 munu ya 1447 fergo. Doosgal. Daande gollal feññinanta en ko jotondiral hakkunde golloowo e gollal golleteengal ngal. Golle Pulaar mahii koye daaɗe tati. Daande baɗowal. Baɗowal ko gollal ngal neɗɗo walla huunde waɗata e dow goɗɗo walla goɗɗum. Yeru, suuɗde, soppude, femmbude e ko nanndi heen. Daande baɗotoongal. Baɗotoongal ko gollal ngal neɗɗo walla huunde waawi waɗde e dow hoore mum walla goɗɗo waɗi e dow mum. Yeru, suuɗaade, lootaade, femmbaade e ko nanndi heen. Daande baɗangal. Baɗangal ko gollal ngal neɗɗo walla huunde waɗata e dow ma. Yeru, suuɗeede, looteede, femmbeede e ko nanndi heen. Kala daande ina jogii maande mum heeriinde nde hettinirtee. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen. Ɗum ndewna heen jimol am mbiyetee ko Jaŋde. Jaŋde. Ŋabbugol mbeewa haa jooni ina haaltee deƴƴaaka. Nde waɗu noon ba sikku ba waawi ndeke waawaaka. Ba fellitno ŋabbude hankadi ina sella tawi ba toŋtaaka. Kala lekki newanooba haa toowa toɓa wallaaka. Ko waandu ñande gootel ɗo hay gooto tawaaka. Noddunooba wii rawaandu ko ɓii baabam suuɗaaka. Ina rewee mbaalu miin ɗum mi welaaka. Ar mi janngin ma ŋabbude haa keɓa ɗo sikkaaka. Mbaalu wona les, aan ngonɗen dow hay so ngu welaaka. Njanngaa dogde hakkunde kese lekki ɗo mbaalu newanaaka. Ngonɗen tawi hay so rawaandu wofii les en ngondaaka. Mi rokku ma ganndal tawi hay batte heen wawaaka. Mbeewa yowi koyɗe mum yeeso wii wallaay mi ɓuraaka. Ŋabbude hankadi mi waawi ko duwaaw tan woni ko waɗaaka. Wadde ba yeccitee e waandu ba wii jooni ceerno a gaccaaka. Ɗum mi waawi janngo ma yiyam dow tawi mi wallaaka. Waandu jali handu anndi ko mbeewa janngi ko reenaaka. Kayru ni ko kiram tan ndu wondunoo kono anniyaaka. Rokkude ganndal mayru fof mbeewa tawi hay batte heddaaka. Jaŋde maɓɓe yahaani hay nokku kono ndu wondaaka. So neɗɗo wiima ganndal jananal mi janngi heddaaka. Sa hulaani wii ɗum alaa goonga haalaaka. Ganndal ko ngal njeyɗaa ngal jananal duwanaaka. Kala ko njannguɗaa ma heddu heen ka haalanaaka. So en njiɗaa wonde tenkooɓe ɓe kiisaaka. Ñaamooɓe ñamiri janandi tawi ni noddaaka. En ngaddan hay so gosi men balloɗen en kutaaka. Njanngen ngal men, ngal jananal hay sen ndawaama tawi en ngondaaka.